Banndiraaɓe tedduɓe, golle ko anniyaaji. Kala ko neɗɗo waawi waɗde e aduna, so tawi o yiitaani hade makko maayde, ma taw o yoɓaaka ñamaande makko. Mbatte hakkillaaji mon e ɓee ɗoo rewɓe ɗiɗo. Debbo jogiiɗo ɓinngel o e debbo mo alaa ɓinngel o. Debbo mo alaa ɓinngel o ko bannum debbo, gorko mum desɗo. Debbo joom ɓinngel o ko desaaɗo. Gorko makko o e oɗo suka debbo njiidi yumma e baaba. Wadde mbiyen ko ƴiikiraaɓe. Kanko noon o wonno ko gure dowwuri. O ari e wuro manngo, o tawi joom suudu mawniiko e mawniiko ene kawri, ene jañi ɓinngel gootel. O yiɗi noon warde debbo o, ngam wonde eɗen nganndi heen sahaaji ƴiikiraagal ene bona, ene hulɓinoo, ene haɗa wonde neɗɗo, ene haɗa debbo jooɗaade e suudu mum, ene haɗa bannum gorko ni wonde desɗo. Sabu kilemeeje rewɓe ne ɓurti heen sahaaji. Anniya bonɗo mo anniyini mawniiko e joom suudu muɗum, sabu o anniyi ko warde giɗo mum mawniiko. O ƴetti posone noon, o waɗi e ndiyam. Ndekete oɗo debbo mo tawi ɗo o, kañum ni, on ɓuri mo wonde sukuña. Aha. O ƴetti posone, o waɗi e njaram on. On kañum ne wii mo, "Ndaarto," nde wonno tini, kañum ne wayliti ɗum e cukuñaagal muɗum. Nden wayliti, kanko ƴeekiraaɗo o, o jaggi posone o, o yari. Kanko oyto ni, o mona yara, omo yarna ɓiyiiko. Sikki alaa, oyto noon yiɗaano ɓinngel ngel maaya, sabu yiɗaa ɓinngel ngel yara, sabu omo anndi so ɓinngel yari, wata maayde. Omo yiɗi ɓinngel ngel wuura, kono yiɗaa debbo o wuura. Nden o yari, muusalla ka ɓeydiima heɓde mo e nder reedu makko. Caɗeele puɗɗani mo, banndiraaɓe tedduɓe. Neɗɗo kala ko mbaawɗaa wonde e aduna, e kala kaɗa golla e aduna, tinno laɓɓin. Nganndaa so tawii mo njiɗɗaa warde o so maayi, aan ngaska ma ka ubbaaka. Sikki alaa, on leldotaako e reedu, on leldotaako e ngaska reedu wooto. O mona harlo, reedu Muusa ɗo nana wonde jogori wonde warde mo, sabu posone mo yari o nana taƴa tektekki makko. Oyto debbo nana naamnoo mo, ene naamnikinoo mo ko anndi. Noddi miñum debbo ene ɗon, wi ɗum, "Naw ngel ɗo ɓinngel. Naw meɗe ara, nawanoor ma ɗam ɗo njaram, njarnaama." O woni e naamnaade on, holko woni, holko kewi? On wi, "Reedam muusata. Ko reedam ndu muusata. Ko tektekkam ɗi ngoni e tacce." O wi, "Kono a haalnan kam ko woni? Holko woni? Holko waɗi haa ɗum ɗo fof yettima? Hol caɗeele keftiiɗe ma haa ɗum ɗo fof heftima?" Banndiraaɓe tedduɓe, so neɗɗo ɓooyi waɗde huunde o yiitaani, alaa.